halama idedam sellen halama denande magum ganda kodema jam ide kon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe haalirde Bambilor fama haalirde ngotagu on calminama mo woni mon kala inde muɗum tawno wonde yettode muɗum oɗon ketto Bambilor FM temedere toɓɓere nayyi radio gotago golle majjatajo mo galle olotako golle majjatajo mo galle olotako golle majjatajo mo galle hettiɓe haalirde Bambilor fama no mbiɗen ni to kaɓirɗe dowrowe woni toon ko Siré Anne kaɓirɗe kaki ndiɗo ga banggue woni toon ko Aminata Siré Bassoum kuufi yewtere nde yewtere meɗen ɗanngal e kala jamma mawde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agnam yeroyaɓe ɗo joni o to kettotoɗen haalirde meɗen Bambilor fama eɗen gandi jamdi nogas e goho fawi hojomaji nayyi ɗo hen e pari manggo laamorgo leydi wala fendo kono noon hojomaji manduɗa nayyi fawi e jamdi nogas toon to ɓarga e Njulandi nokku meɗen Fouta ñaldori Mboyi walda jam ketto Bambilor FM temedere toɓɓere nayyi radio gotago labɗo golle maɗa jooɗi peewi sikki ala bandiraɓe hettiyankoɓe jamma hande o noon eɗen mbawi ɗum ko jamma e nder jammaji holto paaɗen hande yewtere meɗen nayorto koto banggue uddital juma wuuro ngo ganduɗa andirago ɓarga e Njulandi walla mbiya ɗum noko hama sappa Fatim Gorel ɗum noon ko wuuro Fayel Dokkura hande koyɗe kucci ko toon to ɓarga e Njulandi golle maɗa jooɗi peewi sabu bandiraɓe hewɓe jaari gaaci no hannirta ndaaɗum eɗen gandi ɗo golle ɗe puɗɗi ɗo olel ngel wonti gotel eɗen kette haalirde hayre law haalirde windere yankore ganduɗa ko noonne kadi kettortoɗen to haalirde dingiral fulɓe wadde ɗo joni o eɗen mbawi wide hewɓe nana ceŋi men to sengo Skype wadɓe kadi ne ceŋi meɗen to banggue ganduɗa noddirɗe cindol mumen ko noonne kadi won ceŋiɓe to banggue temedere e toɓɓere nayyi toon ganduɗa to leydi meɗen Sénégal
en calminiɗo kuuɓal hettiyankoɓe meɗen hayso woni en limtani inde e inde kono noon ma en jaaha toon to leydi Congo en calminiɓe en jaariɓe eɗen gandi e birmaɗe ɗe e golle baɗɗe fayida ɗanniyankoɓe Sénégal mbaɗi toon golle mantiniɗe no hannirta ndani kadi ɗo ɗo gonɗen koye lewru ganduɗa jibinede Mouhammadou mo jami kiɗe woni mawlidi nabi no won hen birata wadde noon so tawi haalete ko jamma jibinede nelaɗo kadi ganduɗa yimɓe goni ko e lewru o jibina ɗum kadi lalorgal miijo ko haalirde ganduɗa ceerno Amadou ceerno Tarifa Bambilor mbiyeten tan ko Gueno waɗi ko haani e jono en taminata Mamadou Demba Sow woni Mamadou Fulo e ganduɗa gonɗo e joggude muɗum e oɗo saaha e weltare e foftere mum no hannirta kono kadi calmiten Amadou Samba Sow ko noon kadi calmiten e Kumba Samba Sow kamɓe fof en mbiɓe jamma hire wadde ɗo joni o tan sikki ala en kettoto gaaci ma to jàppale baadi yewtere karalo labɗo golle maɗa jooɗi peewi eɗen gandi ɗo joni o eɗen kette ha toon to Orléans Alassane Kalidou Ka ganda Abdoulaye Mamoudou Ba e bandiraɓe hewɓe ene ketto en toon no hannirta ni wadde kadi en calminiɗo ganduɗa Saydou Dobe Thialaw ko noon calminirta ɗo ganduɗa Yero Seck calminen ganduɗa musidɗo meɗen Demba Seck gandiraɗo Law walla Ibrahima toon to cuuɗi meɗen Ɓarga Abou Seck Demba Seck on calminama ɗum noon tan en calmini Fayol Tokara Fayol Ɓarga e Fayol Yero Yaaɓe ketto Bambilor FM temedere toɓɓere nayyi radio gotal oɗon ketto Bambilor FM temedere toɓɓere nayyi radio gotal tigi rigi nonen calminiɗo ganduɗa joom lehel ñebbe woni Kardiatou Demba Ba kettotoɗo en e nder leydi Sénégal ko noonne kadi bandiraɓe tedduɓe Pulaar wi ko waɗi addata haali wadde noon eɗen gandi ko fotino wuro wiyetengo Ɓarga so tawi dañi ñalande ko ñalande Pulaagu fof kono noon Pulaar ene wiya kala ko ɗiɗo jiidi ko funeɓe ɓuri wadde noon eɗen gandi ñalawma hande ka ñallano toon to wuro meɗen Ɓarga ko uddital juma ganduɗa tawa ko uddital ngal waɗama e teddungal Ɓarga fof e teddungal kala ko taari ɗum e gardugol ceerno Papa Aw e ɓesgu muɗum en calminiɗo ceerno Amadou Aw no hannirta ndani wadde noon eɗen gandi so tawi golle baɗe noon mantinade noddama ganduɗa ko ceerno Amadou Tidiane mo ceerno Mamadou Bocar Kane to Kayeyɗi yo ar ganduɗa rende ngal ɗon teddungal ɓe mbaɗi koko haali gati nde wonno hanki
e saha mamiraɓe ha yetti babiraɓe ko kamɓe gollotono e ko heewi tengti e lawol tijjani wadde so tawi kadi ɗeɗo golle mantiniɗe jonti hande o noddama ɗon o noddira koko jeeyi o noddira kadi koko wawi o nodda kadi koye nokku makko eɗen gandi noon so tawi ceerno Amadou Tidiani mo ceerno Mamadou Bocar Kane so tawi naati ganduɗa falde nde yettima ɗon ɗo ɓargue juuladi nokku Mamo Fayol eɗen gandi ɗon ceerno Saydou Samba Siré An mo Agnam Tulel Thialle heedata ɗon caggal ɗum noon tan mayen gartoy no golle ɗe jaari ni no hannirta ndani kono ko adi ɗum ko mataw caggal nde kettiɗen tufam noppi seeɗa en gandi nadi renno ngo taw ndeɗo juulde ganduɗa ngal ɗo teddugal hande ngal ɗo ñallal ngal yimɓe beltori to banggue weltare to banggue ganduɗa to banggue jeeyi to banggue ganduɗa diiniyankagal to banggue ganduɗa aadiyankagal ndeɗo weltare kam holto waɗi e nokkuji e gonɗon wuro wiitengo ɓargue e juulandi saare ganduɗa Hamad Sappa Fatim Gorel holto heedi e nder windere nde holto nde tawete hol wonɓe ɗon holi wurɓe ɗon holno ɓe gurdi holɗo rewa ganduɗa dewmi takil ha wawi yettade hande ngal ɗo henna teddugal kadi so tawi wonti ko ɓarga haalete haalata ɗum kadi ganduɗa ko jeeyaɗo yeroyaɓe eɗen gandi ɗum wonko tindinta no fewi gati en jejjita ñalɗi hakkude ganduɗa Mama Hamad Sabba e ganduɗa e Mama Fayol Dokura eɗen gandi teddugal mangal ene wonno ɗon kono tan eɗen mbawi wiide mayen mbaɗ ɗum tan no taɓal e taɓal ni ha mbawen yettade ɗon beele rendo ngo wawa famde tigui tigui holko ñalli ɓarga e juulade ɗum noon karallaɓe golle kettina en gaji en calminiɗo Sokna Fatimata Dia jokkodirɗo men to Sengo Skype wi to Sengo ganduɗa tuddude yiryirde wi wondene hetto yewtere nde no handirta ndani baɗo golle mantiniɗe e haalirde meɗen Hayre Law wadde en calmini haalirde dingiral fulɓe e kala yuɓɓinoɓe toon jewte e kala hettotoɓe ɗumen ko noon kadi calminirten haalirde meɗen Fondu Yewti Pulagu en calmini haalirde Kokriko ɗe wannon ɗeɗo kaalirde kala gummani ko leñol ngol kadi eɗen gandi wawɓe hande gollude e leñol ngol ene keewi jogiiɓe hen jogiiɓe hen gande e jaaji kono noon wawde lawade ɓen ɗon fof ha ciftore en enen yen ngar juppen hen miijoji meɗen wadde en calminiɓe ngam teddugal e jewte ɗe ɓe dokki en toon garaten joni banda men ko ngoɗo wuro wiyetengo ɓarga holitongo tawete e nder windere nde sa wi ɓarga adi fof mbawen teskade konngol ɓarga aɗa nana hen ko wiyete ɓaar ene holla ɓaargol woni ƴettude hunde e darna ko wayno koyɗe muɗum ɗe ƴetta ko wayno hoore mum nde fawa e hunde tawa ko ɓagga ko hakkude muɗum e to ɓagga ɗo ene waɗi ganduɗa ko wayno cordugel ni ko ɗum wiyete ɓaarde wadde ɓaarde e fawde wona gotum e konngol ɓaarde ene teska ko heewi to banggue janggiyankoɓe so tawi almuɓe jangi ha jonti dartinde jangde nde ngam wawde faade e golle goɗɗe ɓe mbiye ɓaare alluje moɗon wadde noon konngol ɓaare alluje moɗon gila e ceerno wonwanɓe ha e ceerno awɓe ha yetti ñalal hande ngal eɗen gandi jangde Qur'anil Karim
meeɗaani sujjude e nder wuro men wiyetengo ɓaarga. Wadde noon konngol ɓaarga ngol seeka koye ɓaarde alluwal muɗum. Wadde noon mbiyen ngoɗo wuro inde nde joga koye diine l'islam. Sen garti holtongo tawete wuro ngoɗo wiyetengo ɓaarga ko wuro ngo ngannduɗaa huɗi heen ko leñol gootol, ɗemngal gootal, pinal gootal, fina tawa gootal. Wadde noon mbiyen ngol ɗon leñol wiyetee ko fulɓe. Ngol leñol biyetengol fulɓe ko ngol hoɗi e ngonɗon wuro wiyeteengo ɓaarga. Wadde noon ngol ɗon leñol koɗngol ɗon wiiteɓe fulɓe ɓe holno ɓe peccori ɗon to bange ngannduɗaa kinɗe no fulɓe peccire koye mumen ni. Aɗa tawa ɗon hinde wiyeteende seɓɓe, aɗa tawa ɗon ngannduɗaa hinde wiiteende toroɓɓe, aɗa tawa ɗon ngannduɗaa hinde wiiteende gallumkooɓe, aɗa tawa ɗon hinde wiiteende fulɓe, aɗa tawa ɗon hinde wiiteende safalɓe hormankooɓe. Wadde noon banndiraaɓe tedduɓe, holto ɓaarga tawete? Ɓaarga tawete koye reedu Afrique bange hirnaange ko ɗon ɓaarga tawete. Sa naati e nder Afrique bange hirnaange lawoɗaa leyɗele ɗe haa jettoɗaa leydi mbi'eteendi Sénégal. Sa yettima leydi mbi'eteendi Sénégal mbawa ɓaarade toon to ngannduɗaa daande maayo Sénégal. Sa yettima daande maayo Sénégal naata to wiyetee ngannduɗaa reedu Fuuta, tuggi ngannduɗaa Tooro haa fayi bange funnaange. Sa naati e reedu Fuuta aɗa yiilo holto wiyetee ɓaarga e ngan sanga taw ngumoriɗaa ko bange hirnaange ngarata koye Añameeje tan. sen tongi Añameeje 12 so ɗe ngasi haa yettima Añam banaɓe woni ɗo ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor jeyaɗo ha joom ndeɗo haalirde ko ni woni kucca bange maɗa funnaange ko nden mbawata yettade to wiyete ngannduɗaa ɓaarga e njuulandi. Ɓaarga e njuulandi woni koye ngannduɗaa e tayre Fuuta Tooro to bange fuutaaji winderende. Ɓaarga e njuulandi tawetee ko ngannduɗaa koye nder tundu tayre haa jooni e nder Fuuta wiyeteende Boosoya. Eɗen nganndi ene woodi Boosoya, ene woodi taƴe goɗɗe ko wayno Genaare en, ko wayno Damge en, ko wayno yirlaaɓe ñaamoɓe ñebbe ɓe wadde ɓaarga tawetee ngannduɗaa koye nder Boosoya. Wadde noon en mbii ɓaarga tawetee koye Fuuta, tawetee koye Boosoya, kono noon eɗen nganndi wuuraa ɗon ko ndema awo e ngaynaaka. Hayso woni hankadi caggal jangɗeeli heewɓe janngii haa mbaawi naatde to baŋnge ko wiyetee ko jaago e njulaago windareyankeew ngu e to senngo ɗalle hono no gure keewɗe e nder Fuuta. Banndiraaɓe tedduɓe, so a yiɗii yiide de ɓaarga e njuulaandi saare hama sappa Fatim Gorel, so a yiɗii yettaade saare goo Fayol Dokkura ko ɗo de ndewata haa mbaawa yettaade ndeeno saare teddungal. Kettuɗen gaaci ngartene ɓaarga e njuulaandi. Rigi bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, eɗen nganndi e ngaɗo sanga musidɗo meɗen Sharif Mamadou Dia gorko mo Mbahe wonde jokkiima e ɓoggol ngol wonde aɓe ketti en to sengo ngannduɗaa tuddunde yiryirnde. Sharif Mamadou Dia e kala ko taarima min mbiyama jam hirema. Joni joni o en gartat tigi tigi ngoɗo wuro ngannduɗaa ngo mbiɗen ɓaarga. En calmini ganduɗa Basamba Bocar Meslal leñol siki ala kankone omo hetti yewtere nde no hannirta ndani wasatani ma en ƴeew ɗo hen e yeeso seeɗa beele ma o waw jokkade e ɓoggol ngol no hannirta ndani. Mbiɗen so tawi en mbi ganduɗa ɓaarga e njuulandi
en kaali wonde ɓarga holto tawete wadde noon yimɓe eɗen gandi paami kono noon goɗo wuro wiitengo ɓarga e juulandi oɗo wuro wiitengo ɓarga e juulandi kam e wuro fof wonɗo ummi wonɗo ardi ha wawi wonde wadde noon ɓarga e juulandi sinci ɗum ko ganduɗa gorko goto jambaro ene wiya ganduɗa Hamady Sappa on noon ko yettete ko Seck so tawi en jiiɗi yimɓe ɓuura andu holi kanko mbiyama ko Hamady Sappa Fatim Gorel on ɗon Hamady Sappa Fatim Gorel Seck Seko o ummi ganduɗa ko diwan biteɗo Jolof nde o ummi to Jolof ko jambaro ganduɗa kamɓe ɓe yimɓe ɓe jaɓatano yaware omo jogiti ganduɗa ñawdorle makko no hanirta ndani omo jogiti petilaji ɗiɗi hen fetel gotel o wiyata ɗum ganduɗa ko sawa sella fetel goɗɗe ɗe o wiyata ɗum ko barakalla ɗiɗo petilaji ɗiɗi woni ɗi o jogiti ganduɗa omo ñantugal jambaro no wayata ndani omo yaha noon ngari min gara omo yiilo no windere yankore aduna no heewi yaarude ndani o ummi toon kanko ganduɗa Hamady Sappa nden o ummima Jolof o ardi ganduɗa e jayɓe jeyaɓe toon to Hoore Fonde ko ɗum addani Hoore Fonde ene wiye Hoore Fonde Thile Bummoy Jayɓe ni woni omo yaha o dartaki hawo naati ganduɗa e reedu Bosoye tigui tigui no hannirta ndani o jippi wuro ene wiye Agnam Siwol nden o jippima Agnam Siwol o jippi ɗo ganduɗa ko galle tafoɓe walla mbiyen wayiluɓe no won hen pamrata ene jette Hot wadde en calminiɗo Mamadou Hot e kala ko taari ɗum nden o jippima ɗon omo wonde ngal ɗon ñaragal kono noon o ari ɗon koye sanga ganduɗa Kurne Waalo won andirɓe Kurne ko wiyete ko Kiwal o woni ɗon noon e fodde balde e bandum e kala nde fina omo yiye jaatigue makko ene roƴa dawan ganduɗa Kurne ɗe wona toon ha jamma arta kadi ganduɗa o yiya ɗum e nder ndin ɗon mbaadi kono noon kanko o famani oɗo kam ñande foof holto dawata e oɗo kam holko waɗi ene hirda dani hen ɓe won noon pulagu ko hunde mawde jole e ɓernde makko noon sa jippima neɗɗo a yii ene dawa ene golla ene yooɗi annene meeɗa ummade kam annene ɗofta ɗum e nder ko waɗata ko mbawon rendude golle ɗe no hannirta ndani en calminiɗo Khadijatou Seck walla mbiyen Habiba en keeɓi ɓatake makko omo hetto yewtere nde no hannirta ndani ko ni woni kanko Hamady Sappa Fatim Gorel o fini o wi jaatigue o hande noon mbi yiɗi dawden to dawata to ni woni o yaadi e makko haa ɓe naatani hankadi kolongal ngal nden ɓe gummima noon aɓe njaha omo jogiti fetilaji makko ɗiɗi ɗi sawa sella e barakalla nden ɓe naati ganduɗa kolongal ngal on saaha noon hankadi kanko hoore makko o nani dille kewɗe dille ɗe ganduɗa ŋoŋaji o nani ɗon ganduɗa guuɗali lottuɗi o nani kadi ganduɗa ko wiyete ko piyanɗe karbaji ganduɗa e luukoɓe ngam kiwal ene kaɓa e colli kono bandiraɓe tedduɓe nde wonnoon goto kala wonko andi wonko woowi wonno andiri kanko ndeno nani henna ɗeɗo dille o ɗeɓani famde holko ɗum ɗo woni gata o accani ɗum cuuɗi mabɓe o famiri tan mataw ko ari e mbaadi ndi o mbaadi ndi o nandani e mabɓe mataw koɓe ƴewɓe e no wayni ɗum yoɗani ɓe mataw ɓe woni koye wulludemo hono no kangaɗo so naati wuro walla hunde nde wowaka so naati wuro ni kanko noon e nder mbaadi jambaragal makko o anda ittudani o anda ganduɗa wiide neɗɗo mi ɗeldima e gueno o andi tan ko kala baɗɗo ko hanani wadde ene foti wattede ɗoni ɗon tan holko adi foof ƴewde o wi tan ganduɗa e banggue ɓernde makko nde yewtide e ɓernde makko o wi min noon deke ɗeɗo dille baɗoje ene gasa ko min ɓe gullata haadi kamɓe noon mi ari komi koɗo mabɓe ɓe kolli kam jikku mabɓe minnene fonmi tan ko hollude ɓe holi jikkam watta tan kanko ganduɗa Hamady Sappa Fatim Gorel o girbi ganduɗa rawandu ndu ni woni tan kapsinaji dilli jeyli makko dilli sagataɓe hewɓe narodi e basale ha wodi henni ganduɗa hawruɓe lajam ɗon noon yimɓeɓe mbaddi ada e makko ɓe mbimo holko mbaɗantani hen ceɓ
o wi a min gandumi to gummimi to nenam jibinani yalta jale ɗum noon so tawi mi naati e nder rendo so tawi mi wullama ala ko jaabo na jeeyi ɗum noon min onon on mbaɗi ko mbaɗanno ɗon minne mi waɗi ko mbaɗannomi heddi noon kala ko jiɗɗon e ngan sanga miɗo fadi e ngan sanga noon to dari ɗo omo wonde ganduɗa ɗiɗo petilaji sawa sella e barka ganduɗa e barakalla omo dari nde ɗo darde omo wonde ɗe ɗo ñawdorde yimɓeɓe laari mo mbi ala oɗo batten hakkillaji so tawi en yewtidani makko sikki ala o gasna den ko ni woni ɓe kooti wuro ɗum noon kettoɗen gaaci caggal ɗum garten e mbaadi yewtere oɗon ketto Bambilor FM 100.4 radio Gotago. calmini musidɗo meɗen ganduɗa Basamba Bocar meslal leñol gorko mo gase Doro eɗen gandi kala ko dilli e ɓamtare Pular omo tawe toon ɗum noon o naati ɓoggol ngol to sengo Skype en mbimo bisimilla makko so tawi gene jaaɓi jaabima sen gudditoyi ɓoggol ngol ma en namdomo hen ballal makko nde wannoon kankone ko daraniɗo leñol ngol no hannirta ndani bandiraɓe tedduɓe nden ganduɗa oɗo gorko Jabaro no mbiɗuɗenmo dani ganduɗa Hamad Sappo Fatim Gorel ummitima e ganduɗa e kolongal Agnam Siwolnaɓe ɓe garti ko ni woni noon o yewtide mabɓe o faami ɗo haadi ko ni wuurdi min mi ƴewat ɓosde seeɗa o ummiti ɗon ganduɗa e leegal funnague Agnam Siwol ɗon ganduɗa waɗata to wiyete ko leegal haata ni woni o loowi laawol o huccani banggue funnague o tacci ganduɗa dundun ɗon ene wiye Dembey ɗum no wiyeteɗo Dembey nden o taƴi ngol ɗon laawol hawo hetti ganduɗa Dembey banggue funnague o naati ganduɗa jeeyi godonaɓe ɗo wiyete ganduɗa godo e gande beelal aljanna e afal gure Fouta nden o naati Agnam Godo eɗen gandi Agnam Godo so wiyama Agnam inde Agnam nde o hoore muɗum ko ɗon fuɗɗori wadde noon ha gure kewɗe kañum men ene mbawi yantude hen no hannirta ndani wadde noon nde no yettima nokkuji ɗi no hannirta ndani o ƴeewi jokkodirde e mabɓe ƴewde holno wawi wuurdu ɗon hade men ɓennu noon en calmini musidɗo meɗen ganduɗa Mansour Niang kettotoɗo yewtere meɗen no hannirta ni to sengo e tuddude yirirde ɗum noon ceerno Mansour Niang min mbima jaam hirema e kala ko taarima ni woni ndeno yettima Agnam Godo noon to banggue ganduɗa kotki woni ɗon laamotoɓe ko kan hande e joom wuuro mabɓe wiyete ko ceerno Bolton ɗum noon en calmini kuɓal Agnam Godo naɓe e kala ganduɗa toɓe goni ndeno yettima o jippimaɓe o habriɓe noon no umori to Jolof ni e o ardino e jayɓe ɓe payi hoore foode kanko o tellima Siwol e ko dañjar toon ko o ari koto Agnam Godo ɗo joni noon omo yiilo leydi ɗo hoɗi kanko no yiiri hoore makko ni o yiɗi ko dañde leydi nde o jeyani hoore makko gati o wasa tan wuurde e koɗagu ko nden woni noon eɗen gandi Agnam Godo ɓe jaaja no feewi ɓe ƴeewi noon gurnam ɗam no wayni ɓe laari kanko no wurdini ɗum siftiniɓe ñalɗi mabɓe e satiki nde wiyeteno Agnam Godo walla Agna Koɗo walla Gowɗo guila ganduɗa jamanuji wiyeteɓe Yero Ali Kanen ha yetti ganduɗa e sosoɓe ɓe ñaani ko wiyetoɓe so to ñaan ha wonti so ñaan wadde noon so tawi ɓe jii ganduɗa ngal ɗo ñaragal no oɗo woniri ni eɓe jogo hen ganduɗa e teskuya mbari wona ko wonno hanki ko ɗeɓi wonde artude hande gati jantugal makko ngal no umori toon to Siwol ni ɓenne siftiniɗuɓen ganduɗa Sawyou Ka e Gulali e Bilali Ka jenguel ɓe ganduɗa
arnoɓe toon ha gonti ganduɗa siwolnaɓe no hannirta ndani ni woni ɓe mbiyumo joni ko ndani mbatten armin gabbinima to banggue funnangue seeɗa sa abbitima banggue funnangue seeɗa waw jokkade eno guure ɗe koɗiri ni mbawa dañde toon hoɗorde maɗa tawa ganduɗa a lorani hay goto loranima ni woni nden ɓe gummima ɗon ɓe taƴi ganduɗa yolde nde ɓe takki to wiite weedu godo ɓe takki to wiite ganduɗa beelel cella ɓe naati ganduɗa to wiite hande fulel calle ciɗi ko bokke sange almami ɓe tacci ɗon ganduɗa ɓe keeti ɗum banggue funnangue to wiite tulde laraf walla tulal babiraɓe no woni hen mbirata ni woni ɓe tacci toon ganduɗa suto mango wonnogo ɗon ngo nden ko ɓuuri hewde ɗon ko leɗɗe gonno ɗon wonano nokkuji koɗaɗi kono noon seeɗa konnoɗo ɗon o eɗe gonde jawɗele eno hannirta ndani ha ɓe jettiniɓe to hoɗa hande to wiite ɓargue juuladi sare hama sappa fatim gorel mo joni de ceɗɗo aɗa wawi hodde ɗo henna taw ganduɗa ala ko dillito maɗo leydi ndi nani jeeri e waalo wattama e jungo maɗa aɗa wonde ɗon jiɗirɗa fof tawa caɗele ɗe ngala no hannirta ndani en calmini musidɗo meɗen Hamidou Diaw en keeɓi ɓataki makko omo hetto yewtere nde no hannirta ndani e tuddude yirirde Hamidou Diaw kala ko tarima min calmini ɗum amin gandi joom keddam waɗata ɗon Ɗahiru Kane gorko mo yarimale eɗen gandi waɗata jonde nde no hannirta ndani ko ni woni noon o nde o huɗi ɗon kanko ganduɗa on ɗon gorko cekseko o siinci wuro ngo ni woni ganduɗa ene yaha ha hankadi o dañi hoddiɓe o hoddi ɗon ɓe kalloɗen nane wonde inde nde no ardini o dañi ɗon hoddiɓe ganduɗa ɓeɗo ko awɓe o dañi ɗon wanɓe o dañi ɗon ganduɗa camaraɓe o dañi ɗon falɓe o dañi ɗon jengɓe koni woni wuro ngo hankadi woodi e watti wiyeede ɓarga e juulandi sare hama sappa fatim gorel sare goggo fayil dokkura ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en gandi sare nde no woniri ni joni o en kettoto gaaci garten hankadi nadde e nder wuro ngo ko adine jettoɗen sal jumaka karal labɗo golle maɗa jooɗi peewi eɗen gandi ɗo joni o no nofru ndu wontiri woturu ni e kala jokli windere nde ko gonga ɓarganaɓe nana ketti yewtere nde no hannirta ndani kono eɗen gandi kadi yeroyaɓe nana ketti yewtere nde no hannirta ndani nde wonnoon hakkude ɓarga e yeroyaɓe woni ɗon ko jonggu ma en gartoy ɗum e nder mbadi yewtere meɗen en mbi wonde o hoddi ɗon kanko cekseko woni mawɗo wuro ngo en mbi o hoddi ɗon ganduɗa e falɓe o hoddi ɗon e jengɓe o hoddi ɗon ganduɗa e awɓe e kono noon wonani tan koddigal mehal ala yimɓe so koddi beele ɓe mbawa deeje goto kala wawa ganduɗa rokkede gueɗal no hannirta ndani wadde noon holko ɓe mbaddi nde won noon ko neɗɗo joom hakkille jambaro ganduɗa ko guittowo gueɗal calotoɗo toñji so tawi toñama noon ɗaldata e Allah ni woni ɓe wi joni noon wadde camaraɓe ene mbawi resndede ganduɗa leydi camaraɓe yo resnde ganduɗa leydi no hannirta ndani wadde noon kamɓe sexe ɓe haade kamɓe jeeyi leydi ndi ko kamɓe mbawi feccude ɗum no hannirta ndani goto fof ɓe dokka ɗum gueɗal muɗum no hannirta ndani ɗo woni noon ɓe pecci gueɗe ɗe falɓe ɓe mbaɗa joom wuuro en ganduɗa jengɓe ɓe goni fiiloɓe awɓe ɓe goni ganduɗa juulnoɓe wadde noon e nder wuuro ɓargue juuladi sare goggo fayul
ɗum ko hama sappo fatim gorel nde ɓe guurdi e ɗam ɗon gurdam wuro ngo fecca hokka leeɗe no hanirta ndani leegal fof wawi hokkede e inde mbete yimɓe mbawa andude so tawi en mbi leegal kaariwal ganden hol gonɗo toon sen mbi leegal kaariwal ganden kadi hol gonɗo toon tawa leegal hen fof ene jogo inde ene jogo gonka ene jogo teddugal tawa so yimɓeɓe koddigal ngal wawa yarude no hanirta ndani kono noon leeɗe ɓarga kewani noon fof ɓe wan noon koɓe mbuuɗu gootu en calmini musidɗo meɗen Lamine Diallo gollotoɗo golle baɗɗe fayida toon to leydi Congo en calminimo e kala ko taarimo e o naati ɓoggol ngol no hanirta ndani ma en dokkoymo konngol so gene jaabima wadde noon ɓe dañi leegal biyetegal jeeri wuro ɓe dañi leegal biyetegal ganduɗa waalo wuro ɓe dañi gurel Oumar Ly ko ɗeɗo pecce tati pecci ɗon kono noon ɓarga nde wan noon kamɓe pop jiidi yumma e baaba kamɓe gollotto kamɓe jaadata kamɓe jiidi yidde jiidi faadare gueɗe mabɓe ala hen fof ko seeri wadde hay to banggue dingre ɓe jogui koto wiyete dingiral jaaɓil e to wiyete dingiral jeeri wuro ɗum fof e waade noon eɓe jogui ganduɗa nokkuji ɗoɓe ndentata ma yimɓe ñaama ko ma yimɓe jara ko ma yimɓe belto wadde noon en kaali dingre sangaji weltare mabɓe kono noon ne jogui toɓe kawrata e tufɓe ko wayno ganduɗa woyndu to wiyete woyndu jeeri ganduɗa woyndu jeeri wuro kono noonne kadi ganduɗa boyli ɗiɗi gonɗi toon to wiyete waalo wuro kono noon e nder yontaji enen gurdam addiri aɓe jogui kadi guesa ganduɗa ko nambu walla mbiyen sardingue ne woni hen mbirata ni taw ko sukaɓe wuro ngo ndendi ɗum e nder ɓarga wona ɗum tan woni ɗon to banggue en kaali jangde Qur'anul Karim wonde sa ganduɗa awɓe e wanɓe teddugal goni ɗon ha yimɓe hewɓe jogui hen fayidaji baɗɗi e mantiniɗi wadde noon aɓe jogui kadi jangde faraysere wawde kadi andinde yimɓeɓe ko aduna kadi e diine mbawata yaadude eɓe jogui école aji ganduɗa tuggi fuɗɗotoɓe ha yetti e natoɓe rogere jeegoɓere ko noonne kadi bandiraɓe eɗen gandi gueɗe mantiniɗe ene takki e ɓarga eɗen mbawi wiide beeli katane eɗen gandi kadi kaaƴel annabijo waɗani ɗon ko kaaƴe ganduɗa daneje e yimɓe hewɓe jogui teskuyaji ene wiiya ko ɗo Farimata Binta wuppanno ko ɗo waɗanno hono no yaajiri ko heewi e nder guure Fouta eɗen gandi noon ɗon kadi e waɗani ɗo kadi to ganduɗa to wiite ganduɗa welde gueɗa eɗen gandi biidal ene waɗɗani ɓarga kono noon biidel Baba Joni eɗen gandi kadi waɗɗani e wuuro wiitego ngoɗo ɓarga wadde noon bandiraɓe tedduɓe en calmini musidɗo meɗen Ibrahima Diaw en keeɓi ɓataki makko ko hetto yewtere nde no hanirta ndani en mbimo jamma hiire makko en jiiɗi kadi no feewi yidde nanude ceerno Lamine Diallo beele o wawa jeeyede e yewtere nde no hanirta ndani koye lawol tan gonɗen ene gasa ko ɓoggol ngol waɗi birne zarna hakkude jokkodiral ɓoggi ɗi no hanirta ndani wadde noon bandiraɓe tedduɓe ɗo joni joni o en kettoto gaaci tan garten e bundi yewtere Bandiraɓe en gandi Basamba Bocar national leñol to woni fofa yaata goto woni ɗo ganduɗa ko ha joni toon to Ferlo ganduɗa Raneru eɗen gandi to woni ɗo ganduɗa ceerno an woɗɗani ɗon ko noonne kadi Ndiaye en calmini kadi ganduɗa Amadou Silla e kala ko taariɓe baɗen ɗum tan morlal jiire gati hojomaji ɗi nana didda en e nder wuuro gonɗon wiitego ɓarga ganduɗa ɓe mbi en mbi wonde laamoto ɗon
ko yetteteɓe faal lamɗo ɓarga noddirte ko Farba. Wadde noon en calmini gila e ɓooyɓe ha yettiɓe jamanuji tan enen ɗe kawruɗen. Wadde noon en calmini gila e Farba ganduɗa Boubou Fall, ko noon kadi ha yetti ganduɗa Farba Amadou Fall, ha yetti ganduɗa jomwuro hande o woni Farba Mamadou Muynowo Fall noddirteɗo Deda. Wadde noon eɗen gandi to banggue alma magal ko ummini en hande ko woni uddital juma ɓarga fuɗɗima ko ɓooyi, kono tan codoɗen calminen ɗon mama meɗen Samba Aw, kadi calminen ɗo ganduɗa kaw meɗen ceerno Papa Aw, en calmini ceerno Amadou Aw mo ganduɗa en jejjita ñalɗi e siwol ñalɗi e Matam, sikki ala ko enen gonduno e saga nga ɗaɓɓiten gandal. Min calminima e kala ko tarima Seydi Aw. Ɗum ɗon eɗen gandi ɓarga fuɗɗodima e teddugal ko ɓooyi, kono ha hitande hedde 1999 ɓe nanodiri yoɓe mbaɗ mawludu, ɓe puɗɗiti wadde ɗon ko wiyete arbere mawlidu nabi mo jamme kise goni, ɓe mbaɗi ɗum ganda e nder ɓarga no hannirta ndani. Ɓarga noon ko wuro ganduɗa hayso ngo wona mango noon fof ango soomi ko heewi ko tawete Fuuta. Aɗa tawa ɗon sek-sekɓe ko noon ne yetteteɓe faal, aɗa tawa ɗon jeng-jengɓe, aɗa tawa ɗon camaraɓe, conganaɓe, sisiɓe, keytanaɓe, tarorenaɓe, aɗa tawa ɗon awɓe, aɗa tawa ɗon wanwanɓe, aɗa tawa ɗon kakaɓe, yetteteɓe Celaw, yetteteɓe Sall, yetteteɓe Diallo, yetteteɓe Dia, yetteteɓe Ba. Hay yettode Ba e hawnade ene tawe ɓarga. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, eɗen gandi e golle ɗe ko dendade ma en peccu joni e bandiraɓe ɓe, kono noon garten tan e wiide holko woni dendiragal hakkude ɓarganaɓe e yeroyaɓe. Dendiragu ɓarganaɓe e yeroyaɓe kanko ganduɗa mawɗo o Hama Sappa Fatim Gorel nde o ari o sinci ɓarga hawri e yero Dokura, kañum nene ene ummi e caggal kam dewanɗe kewɗe haade natane dartul yeroyaɓe ha yetti Agnam Godo. Sinci kam ne to wiite yeroyaɓe ɗo wonde banum debbo ene wiye Fayol Dokura, eɗen gandi noon Labba Dokura, Dako Dokura aɓe keewi, kono noon codoɗen tan e wiide ganduɗa Fayol Dokura o kanko Hama Sappa o ummi ɓarga, omo wondi e kaɓirɗe makko, omo radda e falde nde nden ɗon ne hewno leɗɗe, ene waɗi gueɗe kewɗe congoji kadi ne radde. O yidir ɗon noon e Fayol Dokura, nde o yi ɗum nde o sikkanno mom ko wona neɗɗo, nden ɓe jettodiri, o wi jam holi an, o wi min mbitemi ko Fayol Dokura, o wi ko mbatta ɗo, o wi gondumi koye mawnam, ene wiye yero Dokura. Ni woni noon o wi sa yeehi mbiya mawne o mboɗo yiɗi ara ɗo janggo mi yiya ɗum beele min jewtida. Nde on ari to noon ɓe jiidiri ɓe jewtidi e goto e mabɓe fof faami goɗɗo no wayni ha ɓe jewtidi hen ko abbiti e dewgal ganduɗa holno foti waɗirede hakkunde maɓɓe. Ni woni o yewti ɗum kanko yero Dokura e koreji makko Labba Dokura en ha ɓe pamodiri ko ni woni goggo Fayol ummi yeroyaɓe, ni woni dawi wonto e ganduɗa no Pulaar wirata ni jewno yi toon to ɓarga e juulari e galle ganda Hama Sappa Fatim Gorel. Ni woni dendiragu hakkude ɓarganaɓe e sek-sekɓe, ko gonga to banggue dartol ene heewi gaddinaji, kono hande mbawten tan yarude ko ngoɗo sengo nde wannoon ɗum ƴooga tigui tigui koye jomumen. En calmini ganduɗa Demba Seck walla Ibrahima Seck woni andirɓe mo lawo, ko noon kadi calminirten Abou Seck e kala ganduɗa ko taariɓe en jejjitani ñalɗi meɗen e mabɓe toon to ɓarga e juuladi e kikiɗe meɗen e fetel ganduɗa biyeteguel Sawa Sella. Ko ni woni noon jokkodiral ngal ɗon wawi wadde ha hankadi ɓe dokkodiri aadi noon, minen komin seɓɓe onon kon fulɓe aynaɓe eɗen jokkodira enɗam, eɗen gonda caggal hande hay goto e meɗen bonnanta goɗɗo, hay goto e meɗen mettinta ɓernde goɗɗo o, kala to goɗɗo o mema goɗɗo o jaabo. Ko ɗum waɗi ha subaka nane so tawi woodi mayɗo yeroyaɓe wodat mayɗo ɓarga, so woodi mayɗo ɓarga wodat mayɗo yeroyaɓe. Bandiraɓe tedduɓe, yimɓe so gadodiri guila e cuuɗi ha guenane, ɗum ɗon nden ɗon simde wiyetake tiiɗani. Kono noon garten seeɗa e sengo, ene wiye wonde ɓarga jeeno koye gure biyeteɗe Agnam, kono noon e duuɓi cakkitiɗi so tawi wiyama Agnam ɓarga ene jibina haare, beele ɗum ko toñangue tan walla holko ɗum ɗo yahata.
wadde noon eko ƴogɗen e konngudi annduɓe meɗen ɓaarga jeeno koye Agnam tuggi godo Agnam godo walla mbiyen tuggi ganduɗa Agnam goli Agnam coɗay Agnam liduɓe Agnam Wuro Siré Agnam Siwol Agnam Sinthiou Siré Mato Agnam Yeroyaɓe Agnam godo Agnam Berla Agnam Tulel Celle Agnam Balanaɓe Agnameje sappo e gowɗe ɗo hay somi reggodirani ni woni ɓaarga ko hen jeeyno ko ɗeɗo gure ndentuno mbaddi dental eɗen gonda kala ko memma enen fof ndenten memtoɗen kala ko hemma enen fof ballodiren kala ko dañƴa enen fof ndenden ɗin noon koye jamanuji ko wiyete ko ruggoji nayyi ene mbaɗa wona garanoɗo e nokkuji he ne telloro toon to wiyete Jakir wiyete ko Demba Jengel on ara noon ene hona nayyi e falde nde so tawi nayyi konama kamɓe fof ɓe ndenta ɓe gabbodo ɓe gartira nayyi ɗi waɗi ñallal gotal noon nayyi ɓaarga kona e nayyi Agnam naɓe hewɓe kona ɓaarga naɓe mbi ɓe jawno ɗe jehen konoyen ma toon nandiral weeɓani hewɓe donki nandirde e mawɓe jahani kamɓe ɓaarga naɓe ɓe kanko on ɗum ganduɗa e mawɗo mabɓe goɗɗo taw jiida ganduɗa e hama sappo on ɗon kañum wiyete ko Maysa Baal Waalo on yettete ko Camara koni woni on ƴetti kaɓirɗe muɗum wondi e yaadi muɗum ɓe jaadi ɓe gabbi nayyi ɗi ɓe gartiri nayyi ɓaarga naɓe ɓe gartirori nayyi Agnam naɓe fof ɓe mbi noon minen komin seɗɗe ma ñalawmaji ngar wiye ɓaarga wiye Agnam naɓe ko hulɓe deedi minen min kulani deedi e kadi en dokkodiri aadi eɗen badda kala ko joli hande yoni on mbaɗiri dani minen min jalti hande e dental Agnam kala bituɗo min Agnam caggal hande min ñawiri juuɗe amen so tawi ari garduɗa ko fijirde e jaleɗe koko gadduɗa ko tawata ɗon so tawi noon ko doolago kollata ɗon kadi ko gadduɗa ko hen kadi koddata ko ni woni ɓaarga yalti e dental Agnam kono noon eɗen gandi jokkodiral mabɓe yari haaɓe ngo tonggode ko ina juuti kono noon en derɗata tan no fewi mata en guetoto tan tongude wadde ɗo joni joni o bandiraɓe tedduɓe garten sen jiiɗi tongude hunde nde gati bandiraɓe hewɓe nan ketti en nene jiiɗi en jokka kadi bobbi ɗi no hande to ndaɓe duttoɗen ganduɗa on gonɗo ngorondi wuro ngo holi on ganduɗa hama sappa Fatim Gorel ganduɗa on nene hol ñalaɗe ɗe wadda neɗɗo ne wawi fuɗɗorade jambaragal kono noon e nder gurdam makko wasa yarude noon gueɗe kewɗe keptomo ha ganduɗa o daña battande ɗe jooɗani dartul makko fecco kono noon on ɗon hama sappa ganduɗa cekse ko diɗɗo gonɗon wuro witego ɓaarga waɗi sanga nde ceerno aw hawri eladial gueɗe mantiniɗe mbaɗi ɗon e nder wuro he ɗe mbawa ganduɗa wasde jangtede holi ɗen ɗon gueɗe eɗen gandi ɓaarga falde nde ene wanno dundu mawndu ina heewi baroɗe ganduɗa so tawi ni ala ko heddi so woodi kawruɗo e ladial taw ko kikiɗe kirɗo walla jamma ubboytaki ko ma weeta ngati eɓe kuli so tawi ɗum waɗama yimɓe hewɓe ɗe mbawi songede hen caɗele mbaɗa mbarodi ganduɗa ina wonno ɗon so tawi kala ko felti ɗum kam eɗen gandi waltoyta ko gural Baba Jara'id ko ɗum waɗi noon nde ceerno aw hawri e ladial yimɓe ɓe mbi joni kam en gacca tan mataw ha janggo mbawen wirnoydemo haade eɗen gandi ladde nde nde wona holnide kanko ganduɗa on ɗon gorko jambaro woni ganduɗa hama sappa Fatim Gorel o wi ala ɗum kay wawa wonde minen ɓeɗo minen didde wuro ngo minen gondi ɗo minen moƴƴodiri ɗo minen gurdi ɗo maydemo hande o wasa wirnoyede ngam tan hulde mbarodi ala ɗum ɗo so waɗi ko jallol min mi wawa jabde ɗum ɓe mbimo joni noon holno mbatten o wi mbaɗeten oɗon gandi fetilaji am ɗiɗi ɗi mbiɗa jogui fetel mo ganduɗon biteɗo Sawa Sella e fetel mo ganduɗa biteɗo Barakalla joni noon ko dani en ƴewat sagata jambaro custorede taw ko pewɗo jungo jogo fetel biteɗo Barakalla o loowe ganduɗa kure ha ganduɗa to foti wonde ɗo ni woni so tawi ɗum waɗama ƴetton mo kanko ceerno paaron mo to foti faare to min mi ardo so tawi mbarodi ndi giwlima fayi e nder meɗen mami wendi jungo so mi weedi ndi jungo ndi jaggi jungam go ndi ngati ndi wona e ƴakkude jungam go onon gonon arde so tawi on gandi hankadi ndi watti tigi tigi hakkille mayri e am ndi wuufi ndi woni e ƴakkude ni woni sagata o wawa fellude min e mayri fof min jaada ni woni mi yaada e ganduɗa e ceerno aw ɓuri kay accude ngol ɗo henne jalol
basi ala no wano fof den don golle mbadam ceerno aw fewnama sagatabe ƴettimo faadude mo gural baba jarayilu dum woni non kanko jambaro o hono ganduda hama sappa fatim goril o ardi deno ardi mo wadi no wino ni barodi ndi soni be tan giwli faye mabbe o weedi ni jungo di jaggi ganduda samere jungo go di woni ƴakkude jambaro o wayani waytaaki dillani wullani haɓaade nde wan noon waɗira ko jambaragal waɗira ko fimde waɗira ganduɗa ko teskuya e andude ñalawma ma ar jango ma ɗeɗo golle joɗɗe kalte ko ni woni sagata o weddi fiyande nden jeeli ɗi dilli mbarodi ndi firli ganduɗa talli hawri e ladial ko ni kadi woni goram jambare men mawɗo men ganduɗa gafɗo ngoɗo wuro ɓarga e juulandi ni woni kañum nene yani hawri e ladial ɗo noon ɓe ƴettimo kanko ganduɗa hama sappa ɓe nawdimo e ceerno aw ɓe ngari haa ɗo janale ɗo ni woni waɗa widuru mawdu e janale ɗe pewna kanko o waɗa to foti wonde ɗo e ceerno aw waɗa ɗo foti wonde ɗo mbarodi ndi waɗa e sara mabɓe fetelo ubba e sara mabɓe sa naati e janale ganduɗa ngon wuro wiitengo ɓarga e juulandi ma taw nokkure nde konde wotere wadde noon en ji geɗe nayi gubbidama e jamma ngota woni ceerno aw ganduɗa awu mbiɗe no e wondude mawɗo wuro ngo hono hama sappa fatim goril e wondude fetelo e wondude mbarodi ndi ɗon noon fetel keddiɗo woni sawa sella o wi ɗeɗo fetel so tawi mi maayi kañum yo mofte e galle seksek ɓe ngati ma aduna namɗo fetel ngel nawa noon mofta e nder wuro he ha e ñallungi nge e so tawi ngel ummima e galle ɗeɗo tan fatata ko galle goɗɗe moftat ɗum ko seksek ɓe ɗo kaleten ngel fetil nana mofti e galle mo ganduɗa biteɗo Demba Seck walla Ibrahima Seck mo yontande no dirta lawo en pawi hen gite meɗen ngel ɗon fetil noon wona ñalawma kala yaltinte so tawi ene yalta ƴewete ko sagata ganduɗa e joom fayida e nder wuro he jogo fetel ngel nafo ɗum goɗɗo heedamo ñaamo goɗɗo heedamo nano ɓe piɓodira wutteji mabɓe yimɓe ne jima ene jaysa itteɗo wonnoɗo nawte to foti moftede ɗo ɗum so tawi waɗi noon heewi waɗede koye kikiɗe kirɗo sanga de nangue muti nde wanno so tawi ngel yalti e ñalawma kala nde mbuɗu nangue fi e maggel sikki ala ƴiƴam rufat e ngal ñallal ɗum ɗon kadi ko teskuye wonno ko jambaragal wonno wona kadi moni fof ɓattoto ngel ɗon fetel wadde bandiraɓe tedduɓe en paami tan e ɓarga wona tan wuro tan wiitengo ko woni e gure ala ko wuro nawdetengo e woni gure ko wuro ganduɗa aadiyankagal ko wuro ganduɗa gandal ko wuro ganduɗa pinal ko wuro ganduɗa jambaragal ko wuro ganduɗa jokkere enɗam wadde noon so tawi en kirndima haalde ngoɗo wuro sikki ala garɗen haalde koko ganduɗen garɗen haalde koko jeyɗen kadi beele gure kewɗe ma mbattu hakkillaji mumen e ko wona ko ganda ɗeɗo ñalaɗe ene ngoodi koni noon gure meɗen bayi ɓeyten kono bawe kala ŋakangal mbiya ɓuuri bandum welde dande wuro fo haalango wongo ngo yito hen ganduɗa hoore muɗum ɗum non ngel fetel inana mofta ina woni dartol sikki ala e sahaji garuji ma en mbawa hollirde ngel e nder ayowoji meɗen to wiite ganduɗa Tabalde TV e nder tuddude yirde ani kettan garten joni e mbaadi yewtere men
Ketto Bambilor FM temedere toɓɓere nayyi radio Ngotagu. Tata musidɗo Basam Bokar misala leñol saɗa hetti min Jam Hiri holno jiruɗa yewtere men hannde. Jam Hiri ma saɗa nanan tiya musidɗo tedduɗo ko addi ko fof mi salmini mi juurima mi salmini hettiyankoɓe haalirde Bambilor min beltima ha no feewi sababude so tawi min kuccodiri e ceerno amen katante leñol kadi ine yewta e haalirde Bambilor haalirde nde gowɗen nadde e kala saaha so tawi wiyama haalirde Bambilor tan en ciftirata gelongal gamaji kadi ko suka mo ganduɗa peƴƴittiɗo peƴƴitaniɗo leñol jiɗano leñol ngol jaam kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kooliɗo katante leñol to banggue gandal to banggue nundal to banggue katantagal to banggue leñol ngol wadde so tawi wuuro dañani hatantede leñol so renaki tan ma ko heewi ubbo e ngoɗon wuuro siko ko ubbita to banggue añam ko guppidɗa ɗon ko wona neɗɗo foof anda ɗum wona neɗɗo foof kadi wona haaju mum wona haaju andude ɗum ɗon nde wonno so tawi a andi wuuro ma a andi leñol ma a andi ganni ma a andi finatawa ma an ka ɓamtare leñol ma hayso hannde gonɗen ko ɗo e Raneru eɗen gondi e Mamadou Fari Sidda ko goto e mawniraɓe kadi ko sehilaɓe ko wayno Moussé An Ndiaye onne ko guiɗo sehil ko sehil tigui tigui mo ganduɗa gurdaɗo guila yimɓe ne mbadde tette ha arti hande ɗo to gonɗen ɗo kono en jejjita Demba Sow ɓeɗon ko hewɓe yaadude jamma e ñalawma ko wiidema ya jokku golle minen min gona tan ko hettiyankoɓe e yiɗɓe janngude e maɗa ko kalata ko kadi janngo e jaam min namditama ɗum mbawa windande min ɗumen no min mbawa jogitade nde wonno so tawi neɗɗo o jogaki ceerno ne wayno o wonata ko neɗɗo golle puyɗi mum Lamine Diallo min jettimo min siko ko goto e hatantede leñol ɗum noon eɗen kettoma ha yeeso dendagal ferlankoɓe ene ketti haalirde Bambilor ene ketti katante leñol ɗum noon Allah jarama on jarama ha yeeso seeɗa ma en natto so Allah jaaɓi a jarama guiɗo jarama Basam Bokar meslal leñol Ceerno Lamine Diallo saɗa hetti min Jam Hiri ɗum noon kettoɗen gaaci seeɗa haade men waynodirde en jaari dendagal hettiyankoɓe meɗen ko wiide en tan wonde wuro wango dani no ɓarga weeɓani e nder guure Fouta en jii hen jambaragal en jii hen teddugal en jii hen ganni en jii hen ganduɗa diineyankagal en jii hen aadiyankagal wadde noon eɗen gandi yaade ha waɗiren dani fettel ganduɗa biteɗo Sawa Sella o ñalawma hande o e mono moftani taniraɓe makko sekɓe inana mofta to galle Demba Gallo en pawi hen guite meɗe uddite hande juma muɗum en calmini ceerno Pape en calmini ceerno Amadou Aw en calmini kuuɓal ɓarganaɓe en mbiɓe e ko daña ko yo en naftoro yo ko juulate hen ko waɗe barke e inɗe meɗen e inde Agnam Yerayaɓe e inde kuuɓal kala hettiyanko men en calmini ɓarganaɓe en jaariɓe en juurimamaɓe bandiraɓe tedduɓe en dende mabɓe weltare ɗum noon to kaɓirɗe dow rowe arno hande heblanden ɗum
ko musidɗo meɗen ganduɗa Siré An karalo labɗo golle tabiɗe kaki ndiɗe geega banggue ko Aminata Siré Basum yewtere meɗen ɗangal titone men hande heeri nde uddital juma ɓargue juulandi ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agname yoroyaɓe en duwonima kadi kuuɓal balanaɓe gam duttugol ceerno men ceerno Samba Dide Ba bandiraɓe tedduɓe yo guene moƴƴane julɗo foof en mbaynodiri ɗo ha sangaji goɗɗi on jarama.